Awawa yire tawa jofa jomale gari. Awawa yire tawa jofa jomale. Non mais pas de Marseille bon hariga metade Marseille ko donc taw bolla mi ke waru wadi metade Marseille wo vraiment donc non retour sur Allah jam inshallah mi ko yare Amerique donc mi yare Colombienne Las Vegas ko donc may ngi inshallah ok non bon vie ko ngari na lu après non et ok village am ngodo wa vraiment non le plus garo di développer jël nga vraiment wala urame wala développer le film fudi mi yiga madi ji barkindi machallah ok assalamu alaykum ça va bien madame alhamdulillah bismillah alhamdulillah ça va bien ko alhamdulillah hein woni ça va bien bimu go jam nyelli no mi nanta sawa non woni sawa ça va bien ada chelli donc mi nanta dum bon donc wan dara mi wan ma expliquer quoi ala donc kay bayni wana to tangi jodda gor yam donc wana tangi jodda sis jodda e ko chef jodi mi donc dara me fa wata wi donc ko dangi wita donc mais pourtant mi ngon français donc min mi ala en Afrique de l'Ouest Afrique fu min wa min gam odo donc kay min mi famanu be bayri kay wana dangi jodda ba mbadda ar celli no jam tan ni ala bas wala alhamdulillah barakallah mi jitan plaron mais boyi mala leyde kono mi jitan plaron to gonno da donc mi gonno me ko donc men mi ala nokko goto ko mi irlo tan onon joni ko donc en tan donc non wona donc no be won jimme yiide ma tan mais ala e der leedele balebe he gommi tan ko leedele wodebe he bon Arabie Saoudi Qatar Colombie Qatar côté ala Qatar leydi wotir non leedele wodebe ko Qatar yete donc tongo min halfina ngalu leydi foko min halfina dum ngalu Qatar bon rokam no bujoyde rokam bujum sor gor problème donc dar ko jimme bujum sor gor a hebat fokko cukla fu do a hebat ko aw sonde je ande chelli anga alhamdulillah rabbil alamin wuro ngono wuli cede ko affaire mun donc ay de men de ko ay ene wuli ha may onon ndeysan ha ba ko ket mbiɗa gonɗa mako non Qatar angay maɗo arsuga mari arsuguma mi jogi ɓiɗɗo debbo goto ene gasa Allah wonde moƴƴi ɓaydi manda ko kati mbiɗi manda ko pote non Qatar wona min ganda leyɗel ɗe bon yi New York tan c'est bon hay New York tan ɓuuri mo wonde ne fewi ni dare New York donc Amérique he a werli may wula a werli may wula donc mbiɗa aɗa jogui sugi debbo mi jogui ɓiyam debbo boɗejo walla boɗejo coy vraiment boɗejo coy mais wadde noon artanimo de so artima ko ɓalejo wonata min gam ɓalejo yummo ko arti yummo ko arti yummo ko kay machallah bon ano noon mon mbiɗa foti joni hokkudema hakke 6 milliards milliards an ɗum ko woni si nana ba ujunere ha timma temedɗiɗi mum a faami ɗum ko million wiyete eyyi a faami somi hebbini ha woni million ha ujunere ɗum woni milliard a faami hokkuma milliard uji tati kalis yoni a heeɓi ɓiɗɗo a heeɓi ha junnede jiɗɗa yaade e aduna fof mo rokkere et puis mo rokkere passeport international pour que kala to jara nder seconde fof kala wawi jiwde avion biya makka polel moɗogel ngel moɗo kam min voilà non wona polel wiyete polel ngel moɗo kam wona ko yaɗo fuu ene senga duule ɗum ɗon woni polel non avion wiyete avion ala minen mbiɗa ɗum ko polel mala mbiya vol wona vote kay ko sara waɗa mairie mbiɗa vote ala vol ɗum ɗon ko afingel moɗowel ngel wiyete لا إله إلا الله أمي لا كذا كنت كذا bandiraɓe mbaɗe abonné so gayni mbaɗon partagé sen men welɓe weltinoɓe ɗon ɗo kuñagare on jara